to en daari deftere limgal sendere deftere nden e woodi goɗɗi habaruuji ɗi belananki goɗɗi ma ɗi semtiniɗi e nder yahudankore deftere nden e wi'e Bamidbar mana majum woni ɗum leydi sohiri yaadu nangundu doole ɓiɓɓe Israila gaɗa nder ladde ngam ɓe kewta leydi ndi Allah waɗani Ibrahim alkawal. joni yahdu ndu hoccayɓe asaweje ɗiɗi amma ndu hocciɓe duuɓi 40 ɗum kayɗini ɗum hocci sendere duuɓi goɗɗo ɗum yaadu juutundu e ndu heewi habaruji feere feere amma e ɗum haani siftoren ngam paamen boɗɗum no deftere nde siriyora boɗɗum ngam noon deftere nden e sendira geɓe 9 e nder geɓe 3 e ɗum meta dow jonde maɓɓe nder ladde yeɓre 2 korinde nden bo e holla no ɓe kawtiri e woodi fii ɗuɗɗum gaɗa ɗum e ladde wi'etende param yeɓre arandere nder ladde e hossere Sinai yeɓre ɗiɗaɓre ɓe nangi laawol yaagi leydi mbi'etendi param yeɓre nayaɓre bo yaadu ɓiɓɓe Israila yaago leydi Moab deftere nden re'iri e yeɓre ɓurde mawngu nder ladde Moab ɗon e haade maayo Urdun ɗum woɗɗa e leydi alkawal joni e nder geɓe ɗe fuu en jiyey habaruji ɗin e ɗi jokkotiri ko ɗume fuɗɗiri boɗɗum sey yaadu ndun heɓi saɗɗum dow laawol ɗum re'iri e rimɗinki kuugal Allah kayɗiningal ngal moƴƴere maako ngam noon en nattu nder habaru ɗum fuɗɗiri e ladde hossere Sinai joni en bowi nanki habaru hossere nde a siftori ko ɓiɓɓe Israila mburti leydi Masar ɗo ɓe ngari ɓe ngaɗi alkawal e Allah ɓe keɓi dokaji Allah 10 ɗo ɓe nyiɓi haykaliru ɗo ɓe joɗake les hossere nden hitande go'o ɓe suɓi ɓe lima ko'e maɓɓe ngam ɓe siryo yahdu ɓe gaɗu noon ngam ɓe andana ko moye ɓe siryo gam yahdu Allah bo e joɗi e bigere maako nder haykaliru leñol Lewi kamɓe ngoni ardiɓe diina suuɗi ɓiɓɓe Israila koriɗi bo eɓe pili ɗum e ɗum holla no senare Allah wontidiri caka ɗon e holla ɗon Allah woni nder yimɓe maako en nani duule kolleyɗe Allah e wondi e maɓɓe ummake ngam yahduki e maɓɓe a kooti ɗum alkawal Allah Lewiyanko en kocci ɓe ardi nden leñol Yahuda non ɓe tokkotiri daga suudu yaki suudu ngam ɗum holla no Allah woniri nder maɓɓe emo ardiɓe ngam o tokkina ɓe nder ladde en puɗɗey yeɓre ɗiɗaɓre nder deftere nden e welwelo nde ɓe ɗali hossere Sinai ɓe nangi laawol yakki param Allah e wondi e maɓɓe ko ɗume foti e ɗum yaha boɗɗum amma gaɗa balɗe 3 nder yahdu maɓɓe woɓɓe yimɓe puɗɗi metitaki eɓe mbi'a weelo e ɗomka wanniɓe fuu ma e sakike Musa gorko e debbo ɓe puɗɗi metitaki yimɓe ardiɓe ma fuu e metito ɗuɗɗum woɗay joni en natti yeɓre 4 ladde param toɓɓe lili wancoɓe ngam daranaɓe leydi alkawal ngal ɗiɗo nder yahɓe gancol ngol ɓe garti doyi e kammunde bonde 10 koriɓe ɓen bo ɓe jebri ɓe kolaki Allah ɓe ñamri yeeso eɓe mbi'a ay min tawi joɗiɓe nder leydi ndin ɓe puɗɗi hulnuki woɓɓe ɓe darba wonde dabare feere ngam ɓe keɓa goɗɗo ardiɗo so'ayɗa ɓe leydi Masar ɗum e holla eɓe ganya leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal Allah nani suɓol maɓɓe o wi'i ɓe yimɓe ɓe nattata leydi alkawal sey gaɗa duuɓi 40 ɓe fuu ɓe maayi nder ladde nden ɓiɓɓe maɓɓe tan nattata leydi alkawal ngal aɗa andi habaru ɗum wi'ama ko ɗuuɗi nder deftere seninde e laawi feere feere e ɗum waɗa noon ngam ɗum siftorana yimɓe Allah e woodi moƴƴere dow yimɓe maako e alkawal ko nde o nani suɓol maɓɓe o halkayɓe ngam ɓe suɓi ɓe ganya ko Allah yiɗi woɗi yahdu ndu warti torra ɗum warti saɗɗum nder yeɓre nayaɓre yahdu maɓɓe yaaki leydi Moab Musa ma heɓi saɗɗum o heɓai nattuki leydi alkawal ngal ɗon ma e woodi woɓɓe wanyuɓe ko Allah yiɗi nder yimɓe ɓen ɗum waɗi boole mbaɗi ka fe'uki ɓe ɗume waɗi satal hoore yimɓe ɓe ɓuri hallugo ngam ɓe goɗɗitake Allah bo e walla ɓe emo yafanoɓe hakkeji maɓɓe emo ñamnaɓe emo hokka ɓe ndiyam ñamdu ndu o hokkata ɓe wi'ete manna ɗume wonata ɗon mi anda amma fuu e noon ɓe ngaɗi ka metitaki dama min mayino nder mascungaku e leydi Masar dami Allah no dami hibiniɓe yimɓe a wawai ñumki ko wartiri ɗum habaru e timmode deftere nden kayɗini ɗum e yottaki ɓiɓɓe Israila leydi Moab laamiɗo Moab o ƴoyriɓe kama o ɓurtoyake yahdu leydi gondi goɗɗundi ngam noon o hocci goɗɗo darnowo daga nder diina Ba'al o laana ɓiɓɓe Israila o neɗɗo e woodi kuugal e Ba'al to darnowo on wi'i mi waɗanay Allah Yahudanko'en o'o do'aare ngam gi'en ko waɗata nde 3 emo fonda laanuki ɓiɓɓe Israila amma ko nde sey o barkiɗinayɓe ko ɓuri hayɗinaki ma e timmode o waɗi annabaku dow maɓɓe emo wi'a Israila ñaamay jalorgal dow laamiɗo o laamiɗo bo o waroyay diga to Allah
nder alkawal ngal Allah waɗani Ibrahim gam o barkiɗinamo o laato barka to leƴƴi ɗuɗɗi e iyalu duniyaaru. ɗo ma sey ɓiɓɓe Isra'ila ummini hakkilo ɓe anda ma ko waɗata ton dow kocceje. Allah e waɗi ka renuki ɓe e barkiɗina ɓe. ɗo o deftere nden re'i nder leydi Moab. Isra'ilanko'en bo e siriyo ngam ɓe natta leydi ndi alkawal. ɗon ma ɓe puɗɗiti ɓe limi ko'e maɓɓe non no ɓe ngaɗuno. ɓe acci Musa e nayi'en maɓɓe to gaɗa. Amma ko ɓe ummo o wagginiriɓe fahamu mo wi'a ɓe ko deftere garaynde wi'ata. Kanjum woni ko tokkitaaki dokaji wi'ata.